وآله وصحبه وسلم تسليما. Haal noon. ومن نسي لمعة. ومن نسي, mo yejjiti, لمعة, fatere, غسلها, yo loonde, وحدها, kayre tan tan, بنية, wondude e anniya. O wii neɗɗo mbo ngannduɗaa o lootiima janaaba, fatere heddiima, o salliginiima, fatere heddiima, o wii ko ñaawoore wootere. Fatere e tergal jiidaa ñaawoore. Goppuɗo tergal ma tergal ngal ruttane, ƴeewee so tawii masalan no paamirta tergal ngal so tawii ko ngal farilla walla so ngal sunna, ma ruttane ƴeewee tergal ngal so tawii ko siftori woƴƴi ɓooyi walla ɓooyaani. Kono fatere kam, lootɗo tergal haa gayni hedde tergal e fatere, oon ñaawoore mum wonaa noon. So tawii tan ko e nokku farilla, nde mbaawɗaa siftorde fof ɓooyi ɓooyaani, ko kañum tan mbaɗta, a reftinta heen ko reftata heen ko. Heddii noon, ko fatere so ɗaccaama e place farilla, so tawii masalan no paamirta a fewtinii haa gayni, nde mbaawɗaa juulde fof juulde ko bonde kam. Tergal so a woppii ɗum, ma humpite so tergal ngal ko ngal farilla walla so ngal sunna. Tawa ko tergal no woorunoo ɗaccuɗaa. Te kadi so ɗum ɓenni, ma ƴeewe so ene woɗɗi walla so ene ɓatti. So tawii ene ɓatti, peewnita, ndeftina kadi ko refannoo e tergal he ko. So ene woɗɗi, peewna tergal ngal tan kaannaa ɗo. Kono jiidaa e goppuɗo fatere, ɗo junngo haa payi, ndeke ɗo hawridaani, ɗo heddii nokku, ɗo heddii toɓɓere, walla ɗo heddii fatere, walla ɗo heddii pate ɗiɗi. Ɗum e jejjitɗo junngo fof jiidaa ñaawoore. Jejjitɗo junngo fof, o so tawii gayni, so tawii siftori lootaani junngo ngo, so woɗɗaani, o arata o loota junngo ngo. So gayni, o refti heen hoore nde. So gayni, o refti heen noppi ɗi. So gayni, o refti heen koyɗe ɗe. Kono wa amma lootɗo junngo ngo, kono ɗoon heddii fatere nde heɓaani. Caggal nde o gayni salliginaade, o yii jam ɗo de heɓaani ndiyam. Oɗo alaa ene woɗɗi, alaa ene ɓattii, nde waawi wonde fof. Ko yo leppin junngo makko ndiyam, o artira anniya farilla, o loota ɗoon haa hawra. So tawii o juuliino, yo anndu juulde nde bonii. Ko nde filleteende. So o juulaano, yo feewnu nde salligi o fuɗɗoo timmude. Fatere wootere so heddiima e tergal farilla, way kono tergal ngal fof lootaaka ni. Ko noon jiidaa ñaawooje noon so peewnitgol yontii. Woni ومن نسي لمعة, mo yejjiti fatere, غسلها, yo loot fatere nde, وحدها, kayre tan, بنية, wonde anniya. Alaa refti ko rewanno so ene woɗɗi so ene ɓattiri. وإن صلى, heddiino so o juuliino, قبل ذلك, ko adii feewde fatere nde, أعاد, yo fillo. So a lootii junngo maa ngo, wonɗo heddii heen lootaaki, ene wayno kanko fof ngo lootaaki to bannge sariya. Fatere wootere so ɗaccaama e place farilla, ene wayno fof hawru junngo feewaani. So a juuli a gayni, ka pillotooɗo junngo ngo. So a filliima a gayni nokku ɗo leppaano ɗo, pilliɗaa kadi juulde nde. O wii, ومن تذكر, mo siftori, المضمضة, wufɗikinaango, والاستنشاق, e sorɓikinaango, بعد أن شرع, caggal noon o naatanii, في الوجه, yeeso, فلا يرجع, o ruttotaako, إليهما, feewde e ɗiɗo ɗiɗi. Teskuya alaa e ɗiɗo ɗiɗi, hay so ko ɗiɗo tati, hay so ko ngel ɗo gootel, fof nanndi ñaawoore, حتى يتم وضوءه, o timmina salligi makko. Neɗɗo mo ngannduɗaa o sooɗiima juuɗe makko haa o gayni, o yejjitii wufɗikinaade, o yejjitii sorɓikinaade. Ɓeyda heen so a jolaama o yejjitii ñittikinaade, sabi ne hasii mo sorɓikinaaki ñittikintaako. Jooni noon o fayi tan ko e lootde yeeso. Caggal nde o fuɗɗii lootde yeeso de, ɗo o siftori min de mi wufɗikinaaki, mi sorɓikinaaki. Ɗo kam wonaa o gayni salligi o alaa, ko o immi tan o loota yeeso no wiyta min de mi diwi. Kono ɗum fof de waan noon, wota rutto. Loot yeeso ma tan. Jokkuya. So a gayni loot juuɗe ma. So a gayni loot hoore ma. So a gayni loot noppi ma. So a gayni loot koyɗe ma. Wonaa a gayni, ƴeftu ndiyam ngufɗikinoɗaa. Ƴefta ndiyam corɓikinoɗaa, ñittikinoɗaa. Nde wonde wufɗikinaade yo, ñittikinaade yo, sorɓikinaade yo, lootde yeeso juuɗe yo, ɗum ɗo fof ko sunnaaji. Farilla tugi ko e lootde yeeso. So fuɗɗiima farilla o hankadi ne, neɗɗo taƴata farilla ene ruttano waɗude sunnaaji. Farilla mo woni mo ɓuri tiiɗde ko jogo ruttanaade ko. Ɗum noon woto taƴ farilla o, yo jokku farilla o, ɗum kam reggondira. Haa yetto, o rutto o waɗa lootde juuɗe ɗe so ɗum ɗaccano, so wufɗikinaade nde ɗaccano, so sorɓikinaade nde ɗaccano, so ñittikinaade nde ɗaccano. So tawii woppanoo ko sorɓikinaade, ñittikinaade, lootde juuɗe fof de, taw tan o fuɗɗiima yeeso kay hankadi ne, woto rutto soyde sunnaaji haa o gayna farilla o. Farilla mo o naatano ɓuri tiiɗde, o ruttotaako. Te so gayni on farilla, rewete kadi ko farilla goɗɗo, o ruttotaako. Te so gayni kadi rewete ko farilla goɗɗo, o ruttotaako. Te so gayni kadi to koyɗe ko farilla goɗɗo, o ruttotaako. Wadde oɗo ko ma gayna tan wattoya sunnaaji ɗi. Woni ومن تذكر, mo siftori, المضمضة, a faami ɗum no moƴƴi, wufɗikinaango, والاستنشاق, e sorɓikinaango, kono بعد أن شرع, o caggal nde o naatani, في الوجه, e yeeso, فلا يرجع إليهما, o ruttotaako feewde e ɗiɗo ɗiɗi, o ruttotaako feewde heen gootel, o ruttotaako feewde e kanji fof, حتى يتم وضوءه, o timmina salligi makko. Wa fadailuhu, ɓure salligi, at-tasmiyatu ko bismaango. Salligi mustahabbuuji mum ko wiide bismillahi. Saɗa salligi noon mbiya bismillahi. Alda e rahmanir rahim. Ɓeydu rahmanir rahim ne waɗi luural. Ko bismillahi men woni car'inaaɗo. Rahmanir rahim o ko luuraani. Jiida e bismillahi naatgol huɓeere. On ne waɗi rahmanir rahim. Jiida e bismillahi naatgol e ngesa mum. On ne waɗi rahmanir rahim. Bismillahi naatgol e galle mum. On ne waɗi rahmanir rahim. Bismillahi waɗɗaade puccu mum. On ne waɗi rahmanir rahim. Bismillahi helde gite maayo. On ne waɗi rahmanir rahim. Bismillahi lelnugol maayo. On ne waɗi rahmanir rahim. Bismillahi ko jettal. On ne waɗi rahmanir rahim. Bismillahi mo kirse. On alaa rahmanir rahim. Ɗum woni wa fadailuhu, ɓure ɗe, at-tasmiyatu ko bismaade. O wi bismaade nde koye mustahabbuuji he jeya. Wa siwaaku e soccaade. Soccaade nde ko mustahabbu. So tawi aɗa yiɗi salliginaade, hade ma salliginaade mbaɗa coccorgal coccoɗa. Ɗum naataani nder salligi, heedi ko boowal salligi. Kono oɗo mustahabbu keɗɗo boowal ko mustahabbu. Hade ma salliginaade, coccoɗa. Ɗum ko mustahabbu. So ɗum alaa, sa salligima haa gayni, o heeda tan ko boowal coccoɗa. Ma a soccima, ko adii nde calligtoɗa, o ko mustahabbu. Walla sa gayni coccoɗa, soccaade wondude e salligi ko mustahabbu. So heedi ko arwan mum, so heedi ko wattande mum. Jiida e wufɗikinaade ne socco nde, wonaa ngol coccagol. Ko soccaade tan tan bannge mum, tawa naataani e nder salligi, ɗum ko mustahabbu wonande salligi. Ma heedi boowal salligi ko adii, walla sa gayni coccoɗa. Ko ɗum mustahabbu ko boowal heedata. Wa zaidu ko ɓeydi alal ghaslatil ula e loongal arwaniwal fil wajhi e yeeso wal yadayni e juuɗe ɗiɗi. So tawi aɗa loota, masalan, no paamirta juuɗe maaɗa. Sa looti garwaniwol so hawri. Iza aw aba bil ula. So gadanol hawri kay, ɗimmol ngol de ko sunna. Ko mustahabbu. So tawi gadanol hawri, tataɓol ngol de ko mustahabbu. So gadanol hawraani noon, sa waɗi heen laabi 20, saw njaarata koye farilla. Kala nde nganniɗa heen mustahabbu, salligi ma bonat. Sa ƴefti mustahabbu, a lootiri farilla, salligi ma bonat. Saɗa loota yeeso ma laawol garanol haa hawri, a gayni farilla o. Sa watti heen gongol ko mustahabbu ɗiɗi, sa watti heen gongol ko mustahabbu tati. Kala noon nde gadanol ngol hawraani, sa waɗi heen laabi 10, njaarta taw koye farilla. Ko ma ngayna haa hawra. Nde sa waɗi heen gongol wonta mustahabbu, sa waɗi heen gongol wonta mustahabbu. Wona e laabi ɗi footo footo koye hawrude nde. So hawri haa gayni, hay so koye laabi joyi, jeegom, so hawri, e on sahaa, sa addi gootol wonta mustahabbu, sa addi ɗimmol wonta mustahabbu. Ngol mustahabbu ngol hay so hawridaani, sa waɗi ɗum tan ko mustahabbu, sa watti ni ko mustahabbu. Kono ngol farilla ngol ma hawrida. Sa waɗi ni hawridaani, sa watti heen gongol wona mustahabbu. Kala nde mbaɗɗa ngol mustahabbu, salligi ma bonat. Sabu kedde farilla o lootirɗa ɗo ko mustahabbu. Ɗi loongal mustahabbu loota farilla. Ɗum woni, a faami ɗo no moƴƴi. Ɗum woni wa zaidu ko ɓeydi alal ghaslatil ula e loongal garwaniwal. Fil wajhi ɗo wonno yeeso. Wal yadayni e juuɗe ɗiɗi. E terɗe fotan farilla. Wal bidayatu, mustahabbu goɗɗo o ko fuɗɗoraade. Bi muqaddamir ra'si, ngardiindi hoore. Fuɗɗoraade ngardiindi hoore. Jeyaa koye mustahabbuuji. Wonande lootoowo yeeso, wonande maskoowo hoore. Ɗee ɗo ɗiɗo jeyi muqaddamur ra'si. Saɗa loota yeeso ma, ɓuri yiɗeede ay ko ɓamara ga henna. Ay muqaddamur ra'si ɗo ngardiindi hoore ɗo, mbaɗa ni henna tellina. Saɗa maska hoore ma, yiɗa ko puɗɗorɗa ɗo muqaddamur ra'si, nawta ga ga muakhkharur ra'si. Ɗum woni wal bidayatu, mustahabbu goɗɗo o ko fuɗɗoraade bi muqaddamir ra'si ngardiindi hoore. Wa tartibu sunani, mustahabbu goɗɗo o ko reggondirde sunnaaji, reggondirde sunnaaji salligi, wondi ko yiɗeede. Sooɗaade ado wufƴikinaade, wufƴikinaade ado sorɓikinaade, sorɓikinaade ado ñittikinaade, ñittikinaade ado ruttude masgol hoore, ruttude masgol hoore ado masgol noppi. Ɗiɗo ngoni sunnaaji salligi. Reggondirde hono ni henna, ɗi ndeggondira hono ni. Sooɗaade nde ado, wufƴikinaade waasa adaade dow sooɗaade, wufƴikinaade ado sorɓikinaade, sorɓikinaade waasa adaade wufƴikinaade, ñittikinaade ado sorɓikinaade, ñittikinaade waasa adaade sorɓikinaade, ruttude hoore ado, masalan, no paamirta fuɗɗaade maskude hoore, sa gayni maskude noppi sakkito e sunnaaji salligi. Wona yalti sunnaaji haa ngayna hankadi ko farillaaji. Sunnaaji ɗi ndeggondira hono ni. Ɗum ɗo wondi ko yiɗi. Ɗum woni ko wi, wa tartibu sunani, reggondirde sunnaaji ko mustahabbu. Wa qillatul maa'i, famɗinde ndiyam, alal udwi, e dow tergal, non, o woppi mustahabbu goɗɗo kanko e non, o heddi mustahabbu goɗɗo o diwi on, sunnaaji ɗi, ilo e nder farillaaji ɗi, ɗum ne ko mustahabbu. Reggondirde farillaaji, ɗum ko sunnaaji. Reggondirde sunnaaji, ɗum ko mustahabbu. Ɓilde sunnaaji ɗi e nder farillaaji ɗi, ɗum ne ko mustahabbu. O diwi on mustahabbu. Ɗum woni wa tartibu sunani. Reggondirde sunnaaji ɗi ko farilla. Sunnaaji ɗi kadi ɓilaade e nder farillaaji ɗi. Ɗum ne ko mustahabu. So a looti juuɗe a gayni, ndewna heen masalan no paaɓirta wufƴikinaade, ɗum ko mustahabu. Ndewna heen sorɓikinaade, ɗum ko mustahabu. Ndewna heen ñittikinaade, ɗum ko mustahabu. So a ari haa ɗo kadi ndarna sunnaaji ɗi, loota kadi yeeso, ɗum ko farilla. So a gayni lootde yeeso, loota juuɗe, ɗum ko farilla. So a gayni maska hoore, ɗum ko farilla. Reggondirde farillaaji, ɗum ko sunna. So tawi a gayni ɗum, hade ma ɓennoyde, ndutta masgol hoore, ɗum ko sunna. So a gayni maska noppi, ɗum ko sunna. Reggondirde ɗi sunnaaji ɗi, ɗum ko mustahabu. Sunnaaji ɗi kadi ɓiltaade hakkunde farillaaji, ɗum ne ko mustahabu, ko deƴƴi ɗum. Wa qillatul maa'i, famɗinde ndiyam, alal udwi e dow tergal, ndiyam pawata e dow tergal ɗam, famɗina ɗam ko ɗam seeɗa teski, hay so ko ñaɗata ko ne heewi, kono ko yetto tergal ma ngal ko yo won seeɗa. Hay so tubbata ko e maayo, aɗa waawi tubbude a heewa, kono sar juuɗe ma ɗe sara, ko yettoto tergal ma ngal ko ɗum yo won, yo famɗu. Ɗum noon woni mustahabu o. Wona ñedde seeɗa nde, ko yettin seeɗa kam tergal ma ngal. So tawi a ñeɗi ko heewi ne, ko to yetto tergal ma ngal. Ndiyam ɗam yo famɗu e dow tergal he. So a ñeɗi ko heewi tawde ko maayo, aɗa waawi ñedde haa heewa, kono fodde ko ƴaarata ko so gasi, ko yetto ko tan yo won seeɗa. Ɗum o qillatul maa'i alal udwi, famɗin ndiyam nde wona to ñeɗgol, ko ndiyam powtoɗam e tergal ɗam yo won seeɗa, ko ɗum woni mustahabu. O wi wa taqdimul yumna, mustahabu goɗɗo ko ardinde ñaamo, alal yusra e dow nano. Kala ɗo waɗi nano e ñaamo, ngaɗɗa lootde ñaamo, so a gayni ndewna heen nano, ɗum de ko mustahabu, so wona ɗum wonno noppi. Saɗa loota juuɗe ma, adaade lootde ñaamo ngoɗo, so gayni loota ngoɗo, ɗum ɗo de ko mustahabu. Saɗa loota koyɗe ma, ngaɗuɗa koyngal ñaamal, so a gayni nano, ɗum ko mustahabu. So wona ɗo wonno noppi, noppi noon, maskidde ɗi kanji fof, e maskude ndu ɗo, so a gayni maskal fof foti. Faami ɗon no moƴƴi. Ɗum woni wa taqdimul yumna, ardinde ñaamo, alal yusra e dow nano. Bismillah. Wa yajibu ne waɗɗi takhlilu jaartude, asabil yadayni peɗeeli juuɗe. E tuma nde lootata juuɗe ma haa polontoŋi ma nde, nde lootata juuɗe ma fay masalan kuu'eeje ma nde, nden waɗɗaaki ma jaartude. Saɗa salligino aɗa loota ɗo henna. Ngol ɗo jaartugol wona baɗɗingol, kono mbaɗata farilla nde, jaartugol ngol waɗɗoto. Sa ƴefti ndiyam no aɗa loota ɗo, ayi, a waɗi ni ɗo. So ari jaartude ko farilla. Kono nde cooɗoɗaa nde, cooɗagol ko sunna. Jaartude juuɗe ɗe wona farilla on saha. So tawi noon a gayni, aɗa loota lootngal farilla ngal, ayi. So a looti, a waɗi ni, ayi, ɗo tuggi ɗo fay ga ko farilla. Ko ɗo o saha jaartude waɗɗoto ma. Jaartugol peɗeeli, baɗɗigol ngol, koye lootgol juuɗe baɗɗigol ngol yaadi. Jaartugol peɗeeli, cunninaangol ngol, yaadi koye lootgol juuɗe cunninaangol ngol. Tuma nde mbaɗta lootngal juuɗe sunna nde, jaartude peɗeeli ndi ko sunna. So tawi aɗa waɗa lootngal juuɗe baɗɗingal ngal, ɗo woni yajibu takhlilu asabi. A faami ɗo? Ɗum woni wa yajibu ne waɗɗi. Wa yajibu ne waɗɗi takhlilu jaartude asabil yadayni peɗeeli juuɗe. Wa yustahabu yiɗa fi asabi'ir rijlayni peɗeeli koyɗe, peɗeeli koyɗe noon jaartude yiɗa. Ɗon kam waɗɗaaki. Wa yajibu ene waɗɗi takhlilu lihiyati jaartugol waare, al khafifati hoynde, fil wudu'i e salligi, dunal kathifati gaga tekkunde. Waare de ne ngannduɗaa ko leeɓi carŋi, cariiɗi, cukkaani. Nde waare ne waɗɗi ma ya jaartu, ya waɗir ni henna. Fodde masalan no faawetta ndiyam ko ene naata e hakkunde he, ya jaartir ni junngo ma waare nde. So tawi ko nde hoyfunde, so tawi ko nde tekkunde, yoni lootde nde dillina itta. Ɗum woni wa yajibu ne waɗɗi takhlilu lihiyatil khafifati jaartude waare hoyfunde, fil wudu'i ɗo wonno salligi noon. Wona lootngal janaaba, lootngal janaaba annda hoyfunde e tekkunde. Seerte waare hoyfunde, waare tekkunde, koto salligi. Dunal kathifati gaga tekkunde, tekkunde waɗɗaaki jaartude. Kono kay wa yajibu ne waɗɗi takhliluha jaartude waare, fil ghusli lootngal janaaba. Ɗon walaw kanat kathira hay so ko tekkunde, lootngal janaaba noon. Waare e saayaande nanndi, ko tekki fof, ko yoori fof, ko sukki fof, ko heewi leeɓi fof kam waɗɗima jaartude. Faami ɗo? So waɗɗimaama kam ya wanni, saayaande ma waɗɗimaama ya wanni. Hay so yetta nguru hoore ma, hay tekke a yetta, kono waɗɗimaama kam ya jaartu leeɓi ɗi. Yo ndiyam ɗam kam naata hakkunde leeɓi ɗi. Sarɗaaka yettaade nguru hoore ma, kono yo laata hakkunde leeɓi ɗi. So tawi leeɓi ɗi koyi, ene sarɗa hoore ma e waare ma, yo ndiyam ɗam yetto laalagal ngal. So tawi noon leeɓi ɗi tekki, sarɗaaka yo yetto laalagal ngal, kono sarɗaama yo naata hakkunde leeɓi ɗi. Tooji salligi, ahdasun ko taƴe, wa asbabun e sababuuji. O wii geɗe pirtooje salligi ko geɗe ɗiɗi. Won heen ko tayre, ko kañum hoore mum firtata salligi. Won heen wiyetee ko sababu. Ko wiyetee sababu ko, kañum hoore mum ɗum firtata salligi, kono ene wona sababu pirtagol salligi. Wonaa kañum hoore mum firtata, kono kañum so ɗum waɗi, pirtooji ɗi ne mbaawi jolde e nder heen. Ɗum wiyetee sababu pirtagol salligi. Sababu fof noon wonaa kañum firtata, ko pirtooji ɗi ene mbaawi arde e nder sababu he. Ko firtata ko kam hoore mum, ɗum wiyetee hadas, ɗum woni tayre. Ko ngannduɗaa noon so waɗi, pirtagol ne waawi arde heen tawa tinaani, ɗum wiyetee sababu. Ɗum woni nawaqidul wudu'i, pirtooji salligi. Ahdasun waɗi ko taƴe, wa asbabun e sababuuji. Jooni noon fal ahdasu taƴe ɗe, al bawlu ko taare, taare ko tayre, kañum hoore mum firtata salligi. Wal gha'idu, dowro ko tayre, kañum hoore mum firtata salligi. Wor riihu, henndu ko tayre, kam hoore mum firtata salligi. Wal mazyu, ndiyam mazyu ko tayre, kam hoore mum firtata salligi. Wal wadu, ndiyam wadu ko tayre, kam hoore mum firtata salligi. Ɗee ɗum woni taƴe ɗe. Bismillahi. Wal asbabu, sababuuji ɗi noon, annawmu saqilu ko ɗoyngol tekkungol. So neɗɗo ɗaaniima ɗoyngol ngol ngannduɗaa tekki haa suddi haqqille mum, wonaa ɗoyngol firtata salligi, ko pirtooji ne mbaawi heɓtaade mo taw o tinaani. Henndu ne waawi yaltude e makko o tinaani, taare ne waawi ɓoccitaade mo o tinaani, mazyu ne waawi yaltude e makko o tinaani, dowru ne waawi ɓoccitaade mo o tinaani. Ene wona sababu firtaade salligi taw neɗɗo o tinaani. Ɗum woni ɗoyngol ko sababu, kono wonaa ɗoyngol hoore mum ne firta salligi, sabi jeyaaka e taƴe. Wonaa taaragol, wonaa jaagol dow wuro, wonaa goppugol henndu, kono iɗi mbaawi arde e nder heen. Woni wal asbabu, sababuuji, annawmu saqilu ko ɗoyngol tekkungol. Woni igma'u e fekkoro. Pekkinaaɗo, paɗɗiiɗo, liɓtaaɗo ñaw barogal, ɓee ɗoo nanndi. So tawii neɗɗo no wonnoo e salligi, kono o faɗɗiima, so o ɗiftoyii, faɗɗu ngo kala no waawi waawde wonde, taw tan o faɗɗiima, so heure, so minta 5, ɗum ɗo fof ne waawi kewde e nder heen o tinaani. Ɗum ko sababu firtaade salligi. Wa sukru, mandilo, jarɗo ko mandilinta, foti koko dagi walla koko harmi, to pirtagol salligi alaa tafsir. Sonna ko to ceergal, so neɗɗo yarii ko harmi, so seerii ceergal yanat. So yarii ko dagi, so seerii ceergal yanata. Kono to pirtagol salligi, ko dagi e ko harmi, kala ko njarɗaa sa mandiri salligi ma firtiima. To ceergal ne waɗi tafsir, kono to pirtagol salligi alaa tafsir. Woni wo sukru e mandilo, wol jununu e kaaɗi. Kaaɗi pirti salligi. So tawii neɗɗo, masalan, wondiino e salligi, kono kaaɗi njolanii ɗum, ɗum woni ko seri wiyata takhabbuɗu jununin ko. Kaaɗi powñi mo, woni arana neɗɗo. Seyɗaane difti haqqille makko jooni jooni. Kadi Allah waɗi haqqillo arti place mum. Oɗo salligi wonno o firtiima. E nder ko seyɗaane o difti place makko, so woppi henndu anta, so o taari mo andata. Ɗum ko sababu pirtagol salligi. Wol qublatu, ɓuucondiral. So tawii neɗɗo ɓuuciima cuddiiɗo e yeeso dakamme, salligi mum firtiima. Ɓuucondiral ngal wonaa ɓuucondiral yurmeende, ene firta salligi. Ɓuucondiral ngal ngannduɗaa ko hunuko e hunuko, so yurmeende, so wonaa yurmeende fof ne firta salligi. Ɓuucondiral daganiiɗo ma, joom haram ma, sabi ko yurmeende, firtata salligi. Ɓuucaade joom suudu ma, korɗo ma, sabi ko yurmeende e mbayniigu, firtata salligi. Ɗoon ɗo wonaa hunuko e hunuko, tawde ko e ɓanndu e ɓuuciɗaa. Sabi noon ko hunuko ma tuuɓɗaa e hunuko joomum, so yurmeende, so mbayniigu, salligi firtiima. A dakmitiima, a dakmitaaki, salligi firtiima. Ɓuucondiral hunuko e hunuko, sariya newnanta ɗum hay gooto. Kala nde mbaɗɗaa ɗum ko dakamme sariya ñaawata, sa yinno amba sa dakmitaade. Ɓuucagol ɓanndu noon wonande daganiiɗo ma, sabi ko yurmeende firtata salligi, so wonaa yurmeende noon so dakamme firti salligi. Wa lamsul mar'ati, memde cuddiiɗo. Memgol cuddiiɗo ene firta salligi. In qasada lazata, so faandiima dakamme. So memiri ko hawa dakmito. Hay so ko segene o memi, hay so ko leeɓol o memi, hay so ko dow wutte koyɗe o memi, hay so kanko ne o memiri ko segene, hay so kanko ne o memiri ko leeɓol makko, hay so o memiri ko ñiiƴe makko. Sey tan ko hawa dakmito. So memi ɓanndu cuddiiɗo, so leeɓol mum, so segene mum, firti salligi. In qasada lazata, so faandiima dakamme. Aw ma walla feccere wonde nde o faandaaki, kono wajata o dañi dakamme. Faandiiɗo dakamme o, so dañi, salligi mum firtiima, dañde hawri e anniyaade. So dañaani, salligi makko firtiima, anniya makko firti salligi makko. Faandiiɗo dakamme, salligi mum firtot tan asalan. So tawi o dañi dakamme, dañde yanti e anniya firti salligi. So dañaani dakamme, anniya makko o firti salligi makko. Anniyaade dakmitaade nde, hay so o heɓaani hankadi. Nde o memata oo ɗoo cuddiiɗo nde, o yinnoo ko memde ɓanndu, wiyatnoo ko ne ɗaati mbela omo dakmito. Nde o memi o tawi ɓanndu ne ñaaɗi, o hayti dakmitaade. Kono nde won noon ko anniya o dakmito, hay so tawi no ñaaɗi hankadi salligi makko firtiima. Faandiiɗo salligi mum firto tan asalan. So dañi, dañde hawre anniya firti. So dañaani, anniya makko firti. Ɗum woni in qasada lazzata, so faandima dakamme tan, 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 salligi o firto. Aw walla wajada, o dañi dakamme. Dañɗo noon mo anniyaaki, salligi mum firtima kam ne. Oɗo neɗɗo nde o meman nde o memataano dakmitaade. Kono Allah waɗi nde o memiri e dakamme jooni en salligi firtima. O masu heddiimo mema, heddiimo dakmitaaki, faandaaki, dañaani, oɗo salligi mum firtaaki. O memraani dakmitaade, kono o memi. Nde o meman nde wonaa dakamme Allah nande o memruno, nde o memiri kadi o dañaani dakamme, o salligi mum firtaaki. Wo massu zakari, memtaade ngoraagu firti salligi, memtoraade bi batinil kaffi ndeer ndeeru newre, aw walla bi batinil asaabi ndeer ndeeru peɗeeli. O wi ngoraagu noon, so neɗɗo memiri ɗum nder newre ɗo, tuggi ɗo fay ɗo, salligi firtiima. So memi tuggi ɗo fay ɗo, salligi firtiima. Ɗum woni ndeer ndeeru peɗeeli, ɗum woni ndeer ndeeru newre. So tawii na kadi ko banngeeji ɗi, nde haa ɗo henna ko ndeer ndeeru newre, haa ɗo ko ndeer ndeeru newre, firti salligi. Tuggi ɗo fay ɗo, tuggi ɗo fay ɗo ko ndeer ndeeru, ko banngeeji peɗeeli, firti salligi. Heddii ko woni men firta. Ay ɗo ɗo leeɓi puɗat ɗo, ɗo so memi firtata, ay ɗo so memi firtata, ɗo nokkuuji puɗooji leeɓi dow gaaɗi, hay so fuɗaani leeɓi so memi firtata. Ɗo aada yaari leeɓi ne puɗa ɗo e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, ɗum so memi firtata hay so fuɗaani leeɓi. Faami ɗo? Ɗum woni wa massu zakari, memtoraade ngoraagu, bi batinil kaffi, ndeer ndeeru newre, aw bi batinil asaabi, walla ndeer ndeeru peɗeeli. Haala darii ɗon. Wa man shakka, mo sikkiti, fi hadathin e tayre, wajaba alayhi l-wudu, waɗɗi mo mo salligi. Firtooji salligi ɗi heen gootel, so sikke ma woni heen, salligi waɗɗi ma. Sikkitaande nde firti salligi, wonaa a waɗiino, alaa ko salligi ma firti mo sabi sikke o. Neɗɗo cikkitiiɗo mi taariima walla mi taaroyanooki, salligi ma firtiima. Wonaa pour a taarunoma, alaa, ko cikkitiɗaa ko ɗum ñawni salligi o. Salligi o ñawi. Cikkitiiɗo min kam mi yehiino dowro walla mi yahaani, ko salligi mi ko mi heɓiino yaa dowro walla mi heɓaani yaa dowro, salligi o firtiima. Wonaa ene selli a yehiino, alaa, ko salligi o ñawi hakke ko cikkitiɗaa ko. Wa man shakka, mo sikkiti, fi hadathin e tayre, wajaba alayhi, waɗɗi mo mo al-wudu salligi. Illa an yakuna, so wonaa o laati, muwaswisan ko cikki cikkinoowo, ɗo nde fala shay'a alayhi, alaa ko defi mo. So wonaa noon neɗɗo mo ngannduɗaa alaa ko yanante, ko ni tan wayi fiya kuuji, huunde fof ko mi waɗiino, alaa mataw mi waɗaani, mi waɗaani, mataw mi waɗi, ko ni tan woni aada makko. Oɗo so sikki sikkini ko jikku makko arti. Ɗum bonnata hay dara. Wa yajibu alayhi, na waɗɗi neɗɗo, ghaslu zakari, lootde ngoraagu, kullihi, denndaangal ngoraagu, minal mazi, sabi mazi. Ndiyam ne wiyee mazi, so tawii ɗam yalti e gorko, waɗɗi ko lootde denndaangal sawru ngoraagu. Mafhum, a faami? So tawii kono wonnoo taare, fodde diidol hasabngol tan waɗɗi taaraade. Wonande taariiɗo haa gayni, so ene moƴƴino, waɗɗi tan o loota ko fodde hoore ngoraagu, murtoo nde tan. Kono waɗɗaaki lootde feccere ngoraagu, waɗɗaaki lootde denndaangal ngoraagu. Sabi noon koko wayno mazi ko, waɗɗi ko lootde ngoraagu denndaangal, tuggi fuɗɗoode, masalan, no paamirta haa murtoonde. Ɗum woni ko wi, wa yajibu alayhi, na waɗɗi neɗɗo, ghaslu zakari, lootde ngoraagu, kullihi, denndaangal, minal mazi, sabi mazi. Kono wala yaghsilul unsayayni, o lootataa cawɗi ɗiɗi. Sababu nde mazi addanta neɗɗo lootde cawɗi mum ɗi ɗiɗi. So wonaa noon ɗi moddu mazi, so ɗi moddi mazi noon waɗɗiima lootde, ɗum ko sifa takkagol soɓe. So wi noon mazi o yettaaki cawɗi ɗi ɗiɗi, pourtant o maziima, waɗɗinta lootde cawɗi. So wi noon mazi o woltima, yettima cawɗi makko, waɗɗiima lootde cawɗi, ɗum ko sifa laɓɓinde soɓe, wonaa sifa lootde cawɗi ɗi. O wi wal maziyu, maziyu baɗɗinoowo lootde ngoraagu o, wal maa'u woni ndiyam, al khaariju njaltojam, inda shahwati sughra ɗo dakamme tokooso, bi tafakkurin sabi mijitaade, aw nazarin walla ndaarande, aw ghayrihi walla ko wonaa ɗum. O wi ndiyam ne yalta e neɗɗo, ko sababu nde dakamme yaltinta ɗam. So neɗɗo fuɗɗiima dakmitaade, ko fuɗɗotoo dakmitaade ɗo tan ɗam ndiyam saamata. Ko yimɓe ko pecce tati mbaɗi. Neɗɗo mo ngannduɗaa, so o weltiima o masiito, so gaynii nde o fuɗɗa maniyaade. Ɓeen yimɓe ne ngoodi ko noon Allah tagri ɗumen. Yimɓe ne ngoodi ɓe ngannduɗaa, so ɓe mbeltiima, masalan no paamirta ɓe masiitaako, ɓe maniitaako. So weltaare nde ɓurti, ɓe puɗɗa maniyaade kono masiyu alaa. Yimɓe ne ngoodi, so ɓe mbeltiima, ɓe masiitaako. So weltaare nde ɓeydiima, ko ndeen ɓe masiito, ndeen ɓe maniito. Faami ɗon no moƴƴi. Fof de ko gootum. Ne jogii ɓe masiitaako no asalan, ɓe masiyu yalta e mumen tan asalan. Hay so ndaari, hay so mbeltiima, hay so dakmitiima, ɓeen Allah tagaani ndiyam masiyu no yalta e mumen. Ndiyam masiyu men ko cetta yaltata. Maniito tan. Ene jogii ɓe ngannduɗaa, ene jogii ndiyam masiyu, so puɗɗiima weltaade tan taw ko ndiyam ɗam yalti. Enen ɓe ngannduɗaa, so puɗɗiima weltaade yalta, ko ma weltaade nde mawna, ɗo masiyu o, ɗo mani o wiyata yalto ko ɗo masiyu ne kadi arto yaltude. Kono fof ko gootum. So masiyu yalti tan waɗɗini lootngal, waɗɗini lootde zakari, heddo maniyu o. On so ari waɗɗini loot denndaangal ɓanndu. Woni o masiyu noon, wal masiyu, masiyu huwal ma'u ko ndiyam, al khariju njalto jam, inda sahabati sughra ɗo takamme tokooso, bi tafakkurin sabi miijitaade suddiiɓe, aw nazarin walla ndaaran, aw ghayrihi walla ko wonaa ɗum. Faslun keerol. La yahillu sellanta, dagantaako, li ghayril mutawaddi'i, wonande mo salliginaaki salatun juulde ne harmi. Neɗɗo mo ngannduɗaa a salliginaaki a taamaaki, kafɗaa kabbiraa njuulaa ɗum ne harmi. Iza qumtum ila salati kay ko fasilu. So ɗum alaa mbimi fatayammamu sa'idan tayyiban, ɗi ɗiɗi Allah anndi. Ɗi o fawi yimɓe. Kono aan a waɗaani hay gootel, a waɗaani fasilu, a waɗaani masalan fatayammamu sa'idan, kafɗaa ala, te iza qumtum ila salati ko fasilu. So ɗum alaa fatayammamu sa'idan tayyiban, ngoppaa ɗiɗi ɗi fof a taamaaki a salliginaaki, kafɗaa njuulaa waɗi ko harmi. Ana yaɓɓi aaya. La yahillu daganaaki li ghayril mutawaddi mo salliginaaki salatun juulde. Wala ɗawafun wona wanngaade. Wala massu nuskhatil Qur'anil azim. Wona memde Qur'ana mawɗo mawɗo o. Wintaade Qur'an. A memata ɗum sabi Allah wino la yamassuhu illa al mutahharuna. Wala jildaha. A memata nguru mum. Qur'ana baɗaaɗo e nguru, a memata ɗum. La bi yadi, wona aɗa memira junngo, wala bi udin, wona aɗa memira loocol, wona bi e ko nanndi heen. Sellantaama memirde junngo ma, sellantaama balloraade ɗum e memirde ɗum loocol waɗetaake. Memirde loocol noon kam, masalan, no paamirta, hay gonɗo e salligi won annduɓe ñiŋi ɗum. Ƴeftirde Qur'aana loocol ne ñiŋa won e annduɓe, hay saɗa wonde e salligi, sabi mbi ko ihaana, min baabil ihaanati jeyaa. Wadde, masalan, no paamirta dokkeeru ma, ƴeftira, masalan, kaamilu Qur'aana, weeyirde kaamilu Qur'aana loocol mum, ɗum hay so tawi aɗa wonde e laaɓal won annduɓe mbi jeyaa ko min baabil ihaanati. Saka noon kam mo aldaa e laaɓal, ngoɗoɗaa men nde mbaɗa leggal ƴeftira. O wi, wala bi udin, a memirta leggal, wona wiye ko nanndi heen. Illal juz'a, so wona yoga min ha e Qur'aana. Yoga e nusha he noon ne sella. Yoga noon ko sa itti e huunde tan, hay so ko ɗerewol itta e ndanka natti kaamilu. Qur'aana sa usti heen hay sinno ko simoore watta natti wonde kaamilu. Nde wonata kaamilu ko ma fof arda. Simoore wootere so waali caggal natti wonde kaamilu. Kala ko usta heen ne sella. Haɓɓaaki e wonde feccere, haɓɓaaki e wonde juzu. Kala ko usta heen hankadi tan yoni. Faami ɗon no moƴƴi? Eyyo. Illal juz'a, so wona yoga min ha heen. Al muta'allama fi, ɗum ne tawa koko anndirte. Hay juzu o newnante ɗum aldaa e salli ko jiɗɗo janngirde. Wa amma mo janngiraani ko oto mem denndaangal Qur'aana so aldaa e salli. Janngiroowo noon ne newna fodde juzu. Manngal ngal ala gayri wudu'i e dow salligi. O wi e tana salligi. O wi so tawi ne kadi deftere ɓenni, ene rewi e ñaawoore deftere alluwal. So deftere ɓenni, ene rewi e ñaawoore deftere alluwal. Alluwal ngal ngannduɗaa Qur'aana ne winndaa heen. Way kono masalan no paamirta tagande winndaande Qur'aana ni. No deftere winndaande Qur'aana nde timmaani ni. Mbiɗen no dagii memde tawa salligi alaa, kono ko wonande janngoowo heen. Alluwal binndagal Qur'aana ne kay ko tagande. Qur'aana woni timmaani heen kono ko tagande. Ɗum nene kay so tawi ko janngoowo, e dagii mema so aldaa e salligi. Kono mbo wonaa janngoowo dagaaki mema so aldaa e salligi. Wala massu lawhil Qur'aani. Wonaa memde alluwal Alqur'aana al azimi manngal ngal ala gayri wudu'i taw wonaa e salligi. Illa li muta'allimin fiihi, so wonaa ganndintooɗo e alluwal he, aw muallimin walla ganndinoowo. Yustayhuna saatto alluwal ngal. Dagantoo tan de ko mo ngannduɗaa woni koye janngirde alluwal ngal, hay so aldaa e salligi. Walla jannginirata alluwal ngal, hay so aldaa e salligi. Janngiroowo alluwal Qur'aan, jannginiroowo alluwal Qur'aan, woni caattotooɗo en, caatoowo en, masoowo en. Hay so tawi wonaa e masde o woni, tawde o jannginirat Qur'aana, masalan, alluuje. En tagi o mema alluuje baydaaji tawa aldaa e salligi. O wii, wa sabiyu, cukalel noon, fi massil Qur'aani, to memde Qur'aan, kal kabiri, way tan kono ñaawoore mawɗo ni. So wii cukalel ngel noon ko janngowel, ene daganii mo memde yoga e Qur'aana, hay so aldaa e salligi. So cukalel ngel wonaa janngowel, o wonaa jannginoowo, dagaaki memde mo yoga e Qur'aana tawa aldaa e salligi. Hay so ko janngoowo, hay so ko jannginoowo, dagantaako memde kaamilu Qur'aana tawa aldaa e salligi. Kaamilu Qur'aana kam, janngoowo o, jannginoowo o, mawɗo o, suka o, alaa newnanteeɗo memde kaamilu kam tawa aldaa e salligi. Ñaawoore kaamilu kam e ñaawoore tagande jiidaa. Ñaawoore tagande e ñaawoore alluwal nanndi. Alluwal en tagande en, janngoowo, jannginoowo ne waawi mem ɗum so aldaa e salligi. Mo jannginta alaa heen. Kaamilu Qur'aana noon kam, janngoowo o, jannginoowo o, mo janngaani o, fof foti heen. Hay gooto newnantaake memde ɗum tawa aldaa e salligi. Ɗum woni wassabiyu cukalel fi massil Qur'an. To bannge memgol Qur'ana kal kabiri way kono mawɗo ni. So janngat jannginan ne dagani ɗum tagande. So tawi janngaani jannginaani dagantaako ɗum. So janngat jannginan ne dagani ɗum alluwal Qur'ana so alda e salligi. So tawi janngaani jannginani dagantaako ɗum. Wal ismu, wadde bakkatuuji noon ala munawilihi, koye beɗɗo Qur'ana e alluwal lahu cukalel. Cukalel ngel janngaani jannginaani. Ƴefta alluwal Qur'ana tottuɗaa mo. Tawa alda e salligi walla tagande tottuɗaa mo alda e salligi. An rondi bakkatuuji ɗi. Alaa ko ali kamilu kay. Wa man salla, mo juuli bi gayri wudu'in, ko alda e salligi. Amidan, tawi ko gamdiiɗo. Fawa kafirun, on de ko keefeero. Neɗɗo mo ngannduɗaa salliginaaki ene yanana alda e salligi. Omo yananaani kay o taamaaki. Hay huunde o waɗaani. Kono hafti o juuli. Ɓe mbino la yahillu li gayril mutawaddi salatun wala dawafun. Kono kanko omo anndi o alda e salligi ne laaɓi mo cer. Hafti o woni e juulde. Oɗo ko keefeero. Sabi ko jaɓɓuɗo ƴiyal Qur'ana. Ida qumtum ila salati, hay huunde gootol o waɗaani. O waɗaani fawsilu, o waɗaani fatayammamu sa'idan. Oɗo yaɓɓi ƴiyal Qur'ana. Njuulu ngu taamanaaka, salliganaaka. Ngu ɗo njuulu ko njuulu keefeero. Sabi ngu ɗo ittata farilla juulde dow daande ma. Lutti kadi a waɗi ko haɗa, a waɗi ko yamiraaka. Oɗo ko keefeero, ko bencuɗo aaya o. O ko keefeero, o ko akisul ayati. Non. Woni man salla, mo juuli bi gayri wudu'in, ko alda e salli. Amidan, ko keefeero. Non. Wal iyadu billahi. Moolaare Allah e o. Taamiiɗo kay, tawi ngantu ala. Oɗo woni masalan no paamirta juulɗo jaaso. Oɗo woni juulɗo mo heɓaani baraaji. Kono taamiiɗo alda e salligi, juulɗo to alda e salligi taamaaki. O ko keefeero wiyete. O wona goofɗo Allah wiyete, o wiyete ko keefeero. Sabi noon aɗa foti salliginaade. A ala ngantu teyɗa, taamiɗa. An woni goofɗo Allah o. An juulde ma nde ne selli, kono a woofi Allah. A fonnoɗa ko salliginaade ngantu ala. A welaama tan aɗa taamo. An a woofi Allah kono juulde ma nde ne selli. An a wiyetaake keefeero, ka juulɗo. Kono ka juulɗo goofɗo Allah noon. A juuli a gayni. A hayti wiyete keefeero, kono a dañata baraaji. Baraaji ngala hen, toɓɓere baraaji a dañata. Kono a hayti wiyete keefeero noon, ɓaawo tan a juuli. Ɗum ko saɗa, a ala ngantu a taamiima. Oɗo mo kalten biyeteɗo keefeero, o ko taamaaki salliginaaki. Haftan woni e juulde. Oɗo goo o juulaaki ɗiɗi ko keefeero. Faami ɗon no moƴƴi. Wal iyadu billahi, moolaare Allah. Faslun, keerol, yajibul ghuslu, ene waɗɗo longal. Longal ne waɗɗoro min thalathati ashiya, geɗe tati. Geɗe tati mbaɗɗinta longal. Geɗe nayɓel ngel kanko mumti ɗum, won noon babul janaza ala e deftere he. O wi masalan no faamirta yajibul ghuslu. Longal ne waɗɗoro min thalathati ashiya, geɗe tati. Al janabatu woni